Ada. Ko. Min ko émission mi woni goy. Na gonga ni go non sigi. Assalamu alaikum musidɓe hiɓɓe wonɓe men dar télévision Jama TV do hande kadi ɗo hiyengen ɗo e o suka hara en waymo landade kanko kadi gonɗum addimo Sénégal gonɗum wono wadde ɗo ko woni golle makko ara en waymo landade ɗimtuji ɗon quoi. Assalamu alaikum jaram. Assalamu alaikum. Awa émission ngon non sama kala on ala ko sobe on. Ada. Ko. Min ko émission mi woni goy. Na gonga ni go non sigi o min koy golle mi woni fi Allah quoi sa andi away wolde away lan haalande quoi. Joni yaafo quoi joni yaafo ko ɗum komi yarno mais onno a wata wolde kono woldete joni a wola joni wola joni men landadema kono gadduma Sénégal ɗo wowe mi waddoyi o wawa yalande yimɓe ɓen ko addimo Sénégal ɗo yihi wo onno wo ko téléphone o yewdude goɗɗo ha o wawi howrude Sénégal ɗo ko ɗum addimo ɗo yihi wo simi woodi moƴƴi o nana moƴƴi ko noppi komi wolta ko eyyo wo komi wolata kon no welamo moƴƴi quoi onno wo simi nani moƴƴi wo min tigiri nappiro no ko émission wonde quoi appo mais ko émission wonde émission télé Jama TV wonde wa joni yaafo quoi cameraman a gubre tippude am o ko fiyatuɗo ko mi ayne mun ɗo quoi ko